Jalanda ma jalanda ma jalanda be mo jawi ge odang enda kedama da kedam bandrabi musipi tidbi hidi bandrabi gurnom bandrabi iye bobe ne ayo tito di tv cagal le jettu den ba jiriji do do bodo lato roka jare hada jare kanko ni wara mane julene bajju uraysiyan ko be timorana babe nyol makka mo yimbe jinne yi tagra sababu dum non pagort den mono jetto de fiode enene baba njuro den halifa be dini e halifa be bangi dawrugol ne tawno kala ne jiida hore no buubri on hore on non menangi tigi en ngati ne badono den ne tawno fulbe ne kewi de wadi watti ko waawre jiya so tay hunde juuti alla ne wela kono gongen tawa en ngati e der senmen titonde tv titonde non banda men teddube on biyama tan kisal geno e mon ne tawno titonde ala jobdi mon min ji partager o min ji abonné ji di min ji like ji di dum non continue o don bar dum ne tawno dole li ngoko diam kono dole fulbe ko pulaw min dolam ko onon mon siki ala hande kadi edeni ngondi e ben be ganna da hore ma koy dar titonde ngoni kadi koy dar titonde indi torto hediga do bangam nanoga ko on mo ganna da hore ma ko neddo jontado kadi ko neddo mo ganda hor mako haali yanke ne tawno ko maître cérémonie woni DJ dum non mbodo andima en ngara e mako ne hadirte ni han mo artu kadi e yidde salmide on e juraade on e kadi yidde kadi aussi andidde on ngam titore biidan ari ko findinde e tindinde hirjine de ngodo wiide kala sahani kono non gaga bangam nyamoga woni ga ko bandirabe debbo on mo ganda hor ma wiite ko Fatima Dia mon siki ala kanko no simo aranen hen kono ko ardi edeni totta musido meno en totat badirado debbo ndutel mo gol don teddugal e tono kanko do representer rewbe dum non bismillama ne calminta reno go kabe kala ben kettima o weltanama salminango rapidgo kono non ko salminango hewngo jencudi ne hadirti nena kono non badirabe bor siko don darami on ji kam ko pulago 100% woni do hen hadirti nena on ji dum do odon gandi wiere dum ne wiere dum wiere ko danga dum woni danga mo nan rawo odon nana danga nayejo naye be re key wad dum woni danga dum don odon gandi wiere dum ko tengade tangade de dum doni ko pade mukki wiire pade lare non tigri gon beltana mo ne feewi ne feewi ne feewi feewi ko do woni titonde pulago ko do tawre dum non jom karawat bismil merci beaucoup mo djedj tu asal minama wetana mo ne feewi kadi bandiraabe no fu on calminama on juraama on manama on mantama to neddo way wonde fu to neddo way haddo hedde fu e odo e leydi senegal he do halit amo fini do ha partout on vo on chalminama on jurama on manama on mantama fewi ko dije dije dawda ande ko cindire ko ma direti o cugule suga debbo mo ganda kani ko debbo tegeneji kanni jonta e ko gor pullu mo ganda kani pipi so ndi ko nyanti ko machallah wadde hande ko mbela me weltare e huccide mon en direct titonde tv mari wi nyaago tan bandirabe maximum de partage aussi maximum d'abonnement parce que somebody abonné kala actualité nabe e titonde tv mon kep kadi dum don wadi fayde wadde ballondire no fewi bandirabe a jarama DJ Dev weltanamo di fini fi weltanimo aussi bandirado debbo kono kadi non seulement en beltantor mo ganda dawara mako kadi mi jigi programme aussi bi yumti eden gandi ko kanko on woni jawondo jawdo peje ne hadir neena woni bokum cerno bokum joni joni sans plus tarder en jahat e der buddi buddi yewtere men ande non so njimodo mosa modani di tan mawul mamuhu ma hawat falere moño ne kew mi ni ma wat kekele ka wada zulzul muta zulla dum non hande woni yewtere men ko cekilagal cekilagal non en heewi fannuji kono non hande burden bureten insistudi koy hakkude gorko e debbo beli cekilagal hakkude gorko e debbo ini wudi wala wodani don jidden hande arde so tawi cekilagal hakkude debbo e gorko en wodi holno wodiri hol kadi yeruji mbawten rokirde ha renno go faamde so tawi kadi wodani hol ko tagi wodani hol yeruji ndokirten ha renno go waaw andude tigi rigi wodani dum non e mon jiddo fof ena wawi jiraade kongul ngul mi dacci dum wewe tan kala mon burdo wonde njol ena wawi ha joni hebbitaade ngodul kongul merci beaucoup di
DJ Abu ni ko ci hilagal hakunde gorko e debbo o do tem peut-être partout to njaada manan yimina kala o do tem kadi mimi boy wadde fréquenté e débat ji mo ganda ko o do tem kadi halate chaque jour mais mi non mo djugen point de vue mo djugen kadi opinion mo ganduda ke ni ma do way wiide e point de vue am min amitié entre gorko e debbo wodani ça n'existe pas quoi holto pamidum toujours sayi gorko ran huccire debbo wi no ma yidima sabal tagi jinu ngonen ami non il y a quelque chose on ko sentir parce que neddo a wawi dum yidima sabal simplement ko amitié ci khulme ma parce que on ko jiray neddo réellement il y a en way wad empêchement ji non ko hadalma halde direct argay ma yidima jidima ko sabal ar ngourden live wal ar ngourden génération wal ar ngourden ko ganduda kan ko goddum hal ko sabadum no way wonde taw peut-être debbo odon e mo gondundaw amitié nanton en way wonde hed debbo odon wonno battirnoema de tro ha waw huccide mo direct mbi adi yidimo pour simplement affaire de génération wal dewgal ton tidirma joni mbada re rempo wadi hed odon debbo ko amitié et en général sa djew 99% e odon e situation jidon ko odon façon karen buren hewde wadde non dum takam wadde confirmer réellement jida wona fedade ko jida wi tan wodani wala wonde hay sinu wodi heway wodani min kam mi soaro yidi dum kadi mbadami confirmer kene wodani eh parce que simplement ren gorke deb no ma di in mani simplement amitié non non won ko wel may debbo debbo ene wawi jagirdo gorko sababu no wonde ko banum gorko bi mami 210 fof so debbo jagirdo gorko dum don debbo won ko santire gorko wawa halti so gorko jaggiri non kadi gorko won ko santire wawa halti ko dum woni problème est ce que da jabi ko haali DJ a joltana ma jaarama DJ deb aussi min kam temono wadi fayda amitié ciklagal gorko e debbo min kam mi waay wiide ciklagal debbo e gorko ni wodi kadi ne waay wonte parce que mi wuri dum kadi mi yi dum mi yi mi dañi hen exemple jaake e mo jogi sekla worbe hakke e parce que gorko adi par exemple baata rukki bi yimbe hakkuma sikid ma wonon hamin ganda exactement hunde ko wonde e exemple man hukki parce que min mere jogi war sikila bam worbe mo ganda jaggir kam ko comme no minimel mo jidi yimmay baba e jewaran kam yiter wonte kadi meeda halande kam ko faare generation wal goddo ay yiraado wadi estuti taw do bigi ar wadi jine do ron do ala joni konko wi um jigi sikila bi mo ganda jaggirim comme miniraado ni joni konko oron point est ce réellement on andi ben hol ko ne mabbe hol gadidu addu kungol njinmi ko ciilagal wona hakku ne men on ciilagal nga rek dawo hol na arti andi ciilagal avant tout d'abord wona radu yidde ala so ne da ari woni sehil ma taw kon yinma yidde non ne hey fasngaaji wona ne do yidde no way yidde dem sabbi alla tan mais ton jabi yidde dal ko de génération min hen sahaaji bi jabaani di men biere wonde yidde min pour min yidde wote tan te fudar ko berne kadi mi bi ben yidde ko kadi mbi yidde ni ko nedo kon yidde ko gor kewi non wawa yidde min tipe fois wodde ton so dari kon ko wi comme exemple won gor mo ganda won dem no way taw won mo gurduda on bi ta adi yidim ko yidde no ma wana sir ma sa rutti mbiya ko adi yidim kadi yidde dam ko ci laga eh no wodi oron point ton mar way wodde contre ce blanc en ko tegal wodde contre réellement yidde nan ton tan tok simplement amitié a ton yibi jaba pourtant wodi nak ari yo gorko yinma tan yidirma sabbi yalla taw ne andi a gorko jaggirma ka miñu wala ka banum debbo wala jaggirma sehil debbo taw gorko ne andi a ala jogi sehila yat ko yino ko ne holko mi nangum question holko addi ci lagal mal kam holno mbaddi ha contact oran ay ha amitié na ton holko addi dum ko yidde non yidde ne sa lañi dum firtani yidde gorko e debbo ni tan génération yidde sabbi yalla nan non ne do yima tan korso wona hakkun modon mais yidde si bo alla ne biere yidde si bo alla yidde si bo alla de aussi il faut battre na ki la ñu mu ko gonga yidde si bo alla en wodi kono kadi yidde kala ne jida eden gandi ko alla na tawno ko alla tag ma tagi hen sa haa non holko biir ron wonde wona yidde si bo alla sababu no wonde yidirde neddo amu wala yidirde neddo ciangarte amour ko yidde si wala don parce que ko Allah tagma tagi mo ha bawdo yidirde jindi ron ron te kadi net ko tew mo yidde hun tan won ko yidde wallahi hedro ko yidir ma ñondam wala hedro ko yidir hor porna gorko hedro kadi aussi ko yidir ma sababu no wonde won ko soxla ma won ko yide ma so hebi dum no fetal la lo garewal hande non yidde wi hen de min de
misalaki yidde no wodi kono hande yidde koko perti valeur mum ne taw no ko tagi mi yidde koko perti valeur mum hande buri hewde e relation gaaji kewdi di jida wiirebe wonde ko banam gorko ko tuuyo muuyo woni hen tuuyo woni yidde metti ko melno met muuyo woni yidde meddo ko medda no medde il faut kale mum non ha laabo ciar donc nak ce qui est l'essentiel hande ene seddi do jiyata gorko yida gorko yida dem taw ala ko yidiri dum konko debbo ina sadi kadi debbo mo jiyata rewa e gorko yida dum taw ala ko yidiri dum te kadi hay sino stewi joomen jidiraaji tan eden moolal haaluuji carte di heddi eden moolal hala ko non kayno joomu wodi déplacement ari sa reena ki seeda do or plus de mahala ala onon mi ma mi kon kala joni ko mi example mi min fo wa ko joomen taw der mumen kaldat bi amitié won hakkon ne ciudu ndir orom point ko devant yimbe fop amitié be mbiya mais debbo a tout moment koko heure mo difu jabar ko non c'est à dire ko yar galé ko hay à partir de 23h jusqu'à 0h on wara faire candidat on mais réellement ko mo gorou lan sat soyalti comme amitié pour min façon mo ami oron amitié oron ko be ngidi ulide ki himbe pour mbassa fami situation mabbe do na ko situation ala an ko kala ko an ko kala ko ko amitié won non non mo yim to fami on gandi fami mon réellement dum do wawa wande comment dire génération wawa wande d'accord ala an exemple mo kala ro joni biida joni sugu debbo gorko tan no jokkundir ha bo ciudo heure mo gorko noddi fo mo noro yodu ha bo e ruto wew seyn mo ndo dum tar ko ciglagal wonno don goddum tawto don yidde ne ari don dum osin way wonde e wawa halede ala ko ciglagal wonno don yiddara dum don c'est normal sa yi kan yi gorko debbo so ngoni seyla ha boy goddum ciglagal yidde ciglagal yidde hande taw gay bangi men enen ko bo serti mum parce que relation hande yidde won tobe kanni dum quoi won wiyam sax yidde buri hewde dole comment dire ti zera neddo yimbe dem bayi yi so neddo woni seulement forcément ina yidma wona yidde nanto mais yidde kat e façon mum mi ko dum bien yidde e façon mum parce que neddo ina yima uniquement taw yidirma ko no baada ni baddima wala kan wonko yidi hebde ma rewe ma rewema non toujours ala moy mon attirement sono wima amitié ndino won hakone men mais o don yidma réellement ko dewgal tagi ummati réellement yidi ko sourde ma yidi ko wurdude ma sa dieu démarche yima bona ko toujours une certe dum tagi mbimi en 100% hakone gorke debbo sayiren contact no wonen ar ngien plage mbaden sinabuji mbatte ni lancer la recherche bien que ami non il y a quelque chose won gor djugi do godo entre mo ganda ken en ganda hen sahaji adi yir debbo e gorko ngurda ngonda en don ko goto en ron dum taw relation mo den non hokko mabbe ha gorko jibina indiramo debbo jibina tigrigi indiramo taw be meda yeltide be meda wondude il faut aussi ko mada do accepter dum fof ne jeyay ko tagi mi wiyade adandi yidde be bi gilli tengtide dum ko jibina indira wala jibina ndoka resa wala ndoka joom tigrigi debbo ko don woni ko tentide sa wulum so tawi neddo wadi ni ma dedo gedal tan ala ko heddani ma heba sa nani na der halam bi 99% maro ko 1% 1% koma wala ko actuel no 1% programme mi wora kalam ko actuel joon so mi 1% odon mer ite 1% odon kalam mi peut-être 1% kidido ko yimbe hanki ɗon kam cikalagal mom nen jokko ha joni mais joni jaman joni jinniidi toujours so gorko debbo kutindir wi tan amitié no intérêt non ton toujours won ko gorko yide debbo wawa halti rendume amitié pour wawa hebti wal debbo yide hunde gorko rendume amitié wawa hebti mais réellement amitié hakuna gorko debbo a wodani ko dum jagumi kadi ko dum bada mi confirmer min non je suis contre min mi yadane ko kallon ko cikalagal gorko debbo no wodi kadi yiyama do ha heewi comme no dj wi ni rek ari yo gorko debbo ngona sehilabe taw meela secondeur de hay dara taw ko ciglagal simple wana hande ha gore mi gorko rese debbo rese gore mi fo dañi ngal inir keddido wana hande walla hokko gorko hokko debbo suudu taw hay dara meela secondeur dum don yiyama kad mi yiri dum yitata yidum ne heewi heewdo kam buri tan jambude bangi gin koro bangi endam woni bangi ciglagal koro bangi endam ko tetra jogi bala debbo wala segi ma
woni ko wodan won mi wi do wonde ceglagal gorum woni ko wodan ceglagal debbo gorko no woti kadi woni ceglagal woni ko wodan hande dum non sa jamfaaji dina bay yawdi ni hande dina bay yidde ni en rodo dum e kadi worbe be ko yida he rewbe ko pour mbawa rende hen dimago ma ran kaada e debbo ma odon ma sa e dije haali mbarana mi am ko mbima mi saxa sax radio kambe habitude on jouer mabbe non ayen kaari non ko gentleman ko bogos mais réellement ko mbere bogos ko am ngandi bu mbawde attire dirti yetto jom ande bu saxa en jogo complexe ko ma example am jogo complexe hocci de gorko wuro mari yimma non joni dum réellement ton amitié rambe mbay rewde wadi ko amitié odon wodani wodani min jogo ran ko jom ni yidi wawa halde sentiment mu wi no wattu dum amitié c'est ça ko wodi exactement on ar rewde so tawi gorko woni segi mon odon kiro dum ni hakuno be dabbo gorko min mi dum do ina wodi debbo wona segi ma ala kiram kam kiram kam so lati en tan fitu mar ko debbo won ko yi mais am baga dum buri rewde hande mais exactement debbo ko e tor kadi yidu gorko tan wi debbo gorko tan hay so haydara logu hakuno mon kiram ara e dum sa yidi hande ko dum rewde ayida ad yidi rendu dum tan wala yidi yida yidi dum e won men yimbe tan ma yidi dum won haydar kam non de hirdar kam no gorko hirdar minum debbo ni ran ko non kam ni ni gorko dari wi debbo odo selam en général on hewante war copine c'est à dire que bougeum so on no copine o man hewdo me amitié odo la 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 dum koy wodo dum dey c'est dire 100% so amitié on dir ko dum dir nadum dum koy encore non dum nadum la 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 dum woda ko dum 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 nadum mais en général hewani wodande hewani min ko biyal ciglagal gorko parce que ni yani tar koy debbo dépend yande deux personnes woni ami taw gorko debbo ene géré gorko ne géré ko odo andi sum ni no ami ko be mo toujours sum ngindira ma on hiri quoi sa yidi a hirar quoi ma o tuir an he op o so bo seran to umiro o par kam réellement mais non tegal bam haala ne gidil gotel sinu to yonde ciglagal en wodi hakko gorko e debbo adan di gilli kiwdo bo ko yibe pam no gidi gotel ay debbo debbo way kone burtel tokosel wala a burtel tokosel ni so tayda jamna dum tan koy ma hewata rewde toujours tawi communication on nana hakkunde ma ara debbo tan ala sentiment dina so mais ad yi rewbe hewbe mbi o do ko sigilam kono ko be mbaddata communiquer e ben be be sigla ma go ko be djiba be bandra communiquer fecciere fecciere dum djume dum bon wallahi ko ngo ko wadi dum ko ngo ko wadi dum ha dum wadi non toujours hen sa haaji worbe be e be njabe kira djomum ya e kiram dam nata ha bonna hakkunde ma e on mo djidda daw te alors que won mission mo ponnoda wadde an gorko a wala dum ma bonne ende mission mo ponnoda wadde an debbo a wala dum dum wadi non toujours be bi wonde gindi kala reni dum ko communication tay communication ala don tan kombi ko wada te so cieri ko wadi tan sikeji ngara te so sikeji kala dum woni jalde ko kan dum ko kan jon yo gonda wadi confirmer alors onon worbe non jogi probleme gorko non jogi gedel gorko mi yanno 100% worbe fof mais woné modon tan parce que onon jonne so debbo holli modon yessa nan woné wor so ganda ko woni holle yess to ko lami yessa nan biya kan batte ko hay so ko ceglagal ngagnda na jom wer fa fat mi tande mi halna mo zeration jeto mo jab dum no bo jogoro fulu mu fay dum hala no wi aha min dum no tantani ko tantani ko surano ko dum woni wurde mo hanjadi o ne tuadi limiti to tar ko dum tan aduno dum so dañan acca Femme parce que mu yido gorko mo wondi o relation c'est normal so relation o e mayno amitié wuri c'est à dire que kongo sentiment mako toubri hetti ko yidima wonto me wona amitié simplement parce que hande suwi amitié hakuno gorko e debbo mbiar jogi ami debbo kadi aro dum confier secretement aro dum confier tout gorko holko mbata mo confier j'espère que ami en général eren kewir ko gorko wona mais debbo woni amma kadi debbo pujuda mo da kadi mi sik sa yiro confidente ko debbo o rew mbay haldu wor mbawa haldu dum ko debbo fur wonde anima wana gorko on ko holko heder hema
holam pon wonko bara halde debbo ha halde na gor Allah wala dum tan ali yewon be rewbe ko sehla worbe buuri hewde me jabo yewon be worbe jon kambe ko sehla rewbe buuri jabo mi tan bi man wonko bara halde sehma debbo wa halde sehma gor so tawi sehma gor ko ngoddudi sada jogi sehma gor kar way halde dum ko bara halde gor e debbo ko ngoddudi ngondiri ko fo won liyi ganda pran yetta ton taw en tant que relation oro yetta ton example wonko ganda ko ngurnama rewma ona taw taw kay gere debbo an oro simplement ko amima ko gorko mi sikki hom pran yetti daade wondi mooji on pran yetti daawni problème mais joye connexion joom lelo soudum woné lele do lesu ko kaldra andem kaldam taw on jorata ene di maté deuxième du maté e réellement min mi soore yide tan ko wala kam confirmer gorke debbo ami ci nanto parce que ya couple ju ngal ni départ ci kewdu mais arrivé ji ko joom ren relation be batti neuro d'accord wala ka relation bonnetu dum parce que djom yo na fildiro hal hal relation djom wir yo gas hakuma yo haton ta famu de te ke waktu djin do ken ben fof en wayo gasi kono non gote mon kala mi rokat dum wasiyo ngo rokata goto kala an gorko ndokon ma go hol wasiyo basira da bandira ma rewbe be kadi holno be portata wurude holno be portata ci sifraade en haani ci nyanna habe mbawa sepitade e tepitade ngam ene rewe hen tortitade be bawo dum hebitade na haade ay merci beaucoup encore min bien ni ko debbo debbo deug sen apparemment c'est yo ciel yo man debbo ko mani mbara dum confier tout wala wona gorkuma kadi dum sa buri wona gorkuma wala wona yumma haade hen hay ci laa goddo ina wayla kadi sirani quoi parce que jaman joni on jinn way halantu neddo hunde jango jango mbaddon yalt wadde yumma non on ko way surande mo on ko way moftande mo jom galma on ko way moftande mo neddo goddo wawa wadde hal wat aussi sami ha koloda gorko ha mbi ad halandu viewuji ma parce que bientôt no way watnaade wadde mo santage way watnaade wadde mo ndin condition ganda wawa en haytar war hol welt ha mbada partage on din situation ji ganda ko privé gorko gorko kam l'essentiel ko kokam ma wen a part ko gorko ma ko indi ko yaara ko salam alaykum wa alaykum salam ni hakkuni mon kadi jam yo docteur ko mais affaire ami mam ar galle mon mo wottuni ah kam gorko de jaram defa dum non en gattat e bendere de bo woni Fatima Tadja Fatima Tadja ko masino da bendere ba worbe e min basito mi woni rabam worbe rek minen rewbe be yom jaggir amen tan sobe ala gorhe mabbe fo no jogi minum no jogi debbo no jogi bandira debbo kat yewra yewi su neddo su jewi yumum tan ma wor ko wala sa jewi miñi debbo wala sa jewi debbo ma tan sa jokkundire wala jog danje relation debbo ma wor ka wadandum ma wor ka wiandum e yobe bar respecte suka be rewbe be be ganda jango jam aussi kambe mo dañ bibbe wor no bibbe rewbe no be badir traiter rewbe be suka be rewbe fo jango jam bibbe mabbe kam sarin way wad wad no traiter non ci digi kanno be jaggiri bandira mabbe rewbe be jango jam so tay bibbe mabbe ngari ene bay jaggire do non ne hanir se ni hanna hande so tay witan eden kala edeni bada culture de bawo chekila gal e hore mum woni ko webay hande ngam jiya neppo jagga do ndiya wonde oro ko sidi mawdo webay sabum en ji hande jaggire nobe ko sehilabe worbe jehi dannima ngacci dum en don gonde e rewum men en ji hande jaggirnobe ko sehilabe en rodon tuba kalamna dum ene sunde jango e jambatuma e wenji en ji jaggirabe ko sehilabe joomu etta labi e rewna tigirge dande sehil mum hirse dum en ji jaggirabe ko sehilabe mbadi sehilabe mum en wi wirno ko sehilabe mum baddum en arnaake en ji jaggirnobe ko sehilabe jamfaaji burdo dum bonde ko sehilabe mum mbadi wala dendu dum en bandiji wala dendu dum en tigirga jone tajobe bonna aduna ju men wadde non hande hewbe jogaki holare ekonomiye cikilaga de tawro sekit ko yi ko jimi ko nan ko nanmi ko nday ko jogimi ko denden ko jogiden ko dum non c'est très important kala jogido sekit mum andi odo ko sekit mum waawi tigirgi surande dum sirlu mum yo jaggu sekit mum tiida kono kala mo gandanda hore ma ada andi so tawi a haali jango e jam ara nanane siya andu wonde ona sekil andu ko kaldo e mako ganda to kaldo e mako kono non cikilagal gira dawa dawi no woti hedro kadi kono mo fo jogi dum do bangi rewbe cikilagal ene wodi hakkunde mabbe do bangi worbe cikilagal ene wodi hakkunde mabbe kono ko non ne gari cikilagal wodiri hakkunde gorko e debbo ne tawno sa resi neddo o jabani wonde sekil ma tan sa renaki ciirugi ene wawi jolde hakkunde mon
te kadi e on mo gananda hore ma ada andi ko kanyum woni jinnado ma on way woni sekil ma banade bon way sekil ma ko non kadi njirata goddo njagiramo ko no banade boni o woni sekil ma ne tawno hande hewbe men danni mo ton to laddeji to be ngona e yelade wala ngona e yeyde do hene der buree yummirabe be yewata be ko no iwirta bibi mo be dum tagi no so tawi ngari dokkum men nyam dokkum men yarum dokkum men do ko yedro dum sa halde wi min jewor ma non ko jewor mi sambon jewor ma ko jewor mo kumbam do wata ko forsa woni don bandirabe musibete dibe hedibe ko wonno yewtere men hande e minirabam ido debbo e gorko ne haade sen yanna woni DJ Dev e wonde de Fatimata Dia banda men teddube musibbo borsube ha gumul ko ngulon to gumul ala wor gumul kono non en beltum to mo ngana daar makani Musa kanyum wonno e wadde réaliser émission on kadi aussi ko kombo di caméra nono kono non e ngandi so tawi mo ne souci kala ko dum mana le pe programme ene taw tra émission e yoga tigrigé élément di tipo de nambo non banda men teddube musibbo borsube continuer wadde partager baron abonné baron like la chaîne commenter ruy mon ne taw no dole li ko diam kono dole fuddo ko fula ko dole tito da ko wono ti on diara jalanda be mo jawi ge o da ngenda kedam da kedam.